coftal ɓallimen Aissatou tedduɓe on calminama kaleten halet hande de yewtere coftal ɓalli men ko haala kawguel manguel adunaru fettoɓe bal ɓe jettaki duuɓi 17 fuɗɗima aljuma hecci hanki to Indonésie diɗɗe nayyi Afrique ene tawangal Sénégal, Burkina, Mali, Maroc ma en jewti ɗum kawguel ne Super League Afrique ko hande timmi men kal kadi e sippiro hango wadde alet hande de hakkude e Tafa Tine ngam yewtidde ɗe toɓɓe fof noon en jaadata hono wowiri ni e gollidiɗo men Abdoulaye Diallo a salminama. A salmitama Aissatou Ly. Heedi noon e banggue am ñaam ko Mamadou Fall anne kanko ko jayniyanke kertorɗo coftal ɓalli Mamadou Fall a wiyama bisimilla ma. A salmitama Aissatou. Yo yetta sow woni salminama. A salmitama Aissatou calmini hettiyankoɓe kala. A wiyama bisimilla. Tedduɓe ko ɗum woni rewro yewtere nde bisimilla. onon yeɓoɓe coftal ɓalli men e hello Facebook e YouTube e RFI e kala e saaha on beltanama on mbiyama onon e bisimilla mi haali ɗum e hoore nde kawguel manguel fukku koyguel sukaɓe less duuɓi 17 fuɗɗima guila aljuma nde to Indonésie ko diɗɗe 24 noon tawaguel kawguel diɗɗe Afrique nayyi ene hen ɗum woni Sénégal, Maroc, Mali, Burkina ɗe diɗɗe foof mbaɗi kawodire mumen gadane Ibrahima Niang waɗi hen jangtore keɗoɗen. So diwi kip mo Burkina Faso équipage umoride leyɗele Afrique natiri e ngo folotiro e belamba e kawral gadanal ngal sabu kip mo Maroc heɓi polgu e dow Panama loggi ɗiɗi e kowal kip mo Mali hawi Ouzbekistan loggi tati e kowal kip mo Sénégal ƴettunoɗo desawal e fijoji Afrique hawi ko kip mo Argentine loggi ɗiɗi e gotel Amadou Diouf nanni loggi ɗiɗi ɗi kañum ni totta médaillal ɓurɗo mantiniɗo e ngal kawral kip mo France hawi Burkina Faso loggi tati e kowal kono kip mo Burkina Faso ena heddora kawre ɗiɗi hakkunde makko e États-Unis équipe mo Corée du Sud folotiro aduniyankore fiɗoɓe ɓe keɓani taw duuɓi 17 ñalawma ɗimmere nde ma fuɗɗo janggo e kawral hakkunde Maroc e Équateur Mali ma hawru équipe mo Espagne ñane talatare équipe mo Sénégal ma hawru équipe mo Pologne e hakkunde Maroc Sénégal e Mali kala gañiɗo ne wawi yettade e timmal jeetaɓal e ngo folotiro Ibrahima Dakar RFI. Ibrahima Niang a yettama en keɗima ene wayno noon diɗɗe Afrique keeɓi puɗɗode moƴƴude Sénégal Maroc Mali foof kawi worti Burkina kawaɗo alet hande holno jiwruɗa ɗe kawodire Mamadou Fall mate aɗa ɗamini diɗɗe ɗe goɗɗoya e kawguel ngel. eyyi ina ɗamina no fewi saabu ɗum noɓe puɗɗori ni ko fuɗɗorde wande fayida saabu ɗum so en ƴeewi ko ena fota e leyɗe nayyi Afrique ɗe leyɗele tati ɗe foof dañi pooluya pooli e ko ganduɗa ko ɗum fati e batte coftal ɓalligal wadde so en ƴeewi darde Sénégal e darde Maroc e darde ɓeɓe ganduɗa kañumen goni ɓiɓɓe leydi Mali kamɓe foof ɓe pooli ɗon noon ko darde wande fayida kono noon so ƴeewama tan wona hunde nde ganduɗa ko hunde hesde saabu ɗum ko Afrique fawi koyngal e batte foof koyngel so en ƴeewi ɓeɓe ganduɗa duuɓi mabɓe dañani ɓurta timman taw 17 saabu ɗum ko Nigéria ardi woni dow ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Brésil naɓe gaari goni ɗiɗaɓol ngol ɓe ƴetti ɗum ko ena fota e laabi 4 Ghana ari ƴetti ɗum laabi 2 wadde ko natgal bangal fayida leyɗele Afrique mbaɗi e ko fati e dani alimi ɗon joni leyɗe ɗiɗi ɗum woni Nigéria e Ghana kono ko teska woni e ngol kanƴe leyɗele ɗiɗi ɗe foof ɗi garani mami arto e ma kono namdal ngal mataw pananmi ɗum koye Dieynaba ɗum ɗon mate hande so yiyama ɓen garani mate ɗum ma hokku mbawka leyɗele Afrique tawaɗe ɗum hande wawde hebde polgu walla wawde artirde desewal ngal ɗo tigui aɗa andi wona tan saaha foof neɗɗo goto ne yaaha walla ɗiɗo ne jaaha moƴƴi ko saaha foof woda kadi goɗɗo woni révélation ko mbiyata ko woda kadi garɗo yanta hen walla kadi ardo dow hande eɗen mbawi hande ko Ghana ardi no
o wi ɗum ni o Nigéria ardi Ghana ne jeeya hen hewnoɓe yaade jahani welani ɓe jahani koɓe yahannoɓe te kaɓe ardiɓe kono noon ha joni ngakkani par ce que won ganduɗa nene goni toon no gonen toon Afrique te natgol mumen waɗi fayida sa ƴeewi Sénégal o natirni kadi Sénégal o fiyani équipe tokoso hawri koye Argentine heddiɓe aɗa wawi wide Malien Marocain ni eɓe puttiti mabɓe ne ɗesno seɓorde mais Sénégal hawri koye Argentine Burkina Faso aɗa wawi famdemo par ce que hawri koye France Sénégal ko oɗo woni pottal makko ɓurgal musde e groupe makko o kam so woni kay rewi logique football noon ne hawni ɗum noon taki wadde Afrique ko joguede tan yakare ne wawi yarude yesso saaha foof woɓɓe ne gara ne janta hen Abdoulaye an mari aɗa yaade ko wi ko en jii Burkina kam koko hawa France hawi ɗum mari an a yi diɗɗe men ɗe ma goɗɗoy walla ma ene mbawini hebde artirde ga ene desewal ngal eyyi kay Aissatou ko adi fof taw mi jadani miijo Dieynaba Sow wiiɗo kay France Burkina Faso ko France hawrodiri ko ɗum taki ko kawrodiral malla mbiyen tirodiral musugal ko adi fof Aissatou andi eɗe leyɗe Afrique naje nayyi tawaɗe ngo folotiro aduniyankore ɓe sukaɓe duuɓi mum timmani 17 si en ƴeewi tati ɗin ko Afrique hirnangue ɗe immori woni Mali Sénégal Burkina ete Nigéria adi ƴettude ngal desewal ko folotiro ngon darna e hitande ujunere temeɗɗe jeetati e capanɗe jeenayyi e joyyi ɗum woni 1985 hikki ɗon Euro 16 80 hitande ujunere temeɗɗe jeenayyi capanɗe jeenayyi e joyyi Ghana ƴetti desewal ngal ko wi ko jirmiwide tan Nigéria hande oɗo saaha ko Burkina joƴƴiniɓe e folotiro kan ɓe sukaɓe duuɓi mum timmani 17 to Algérie e lewru joɓoru yewtude ndu si Burkina yahani Ghana yahani ko hakkude Sénégal e Maroc ɗin kippuji ɗiɗi ɓe habba no fewi ko taki ɓe habba sa ƴeewi e folotiro yewtude ndu ngo ko hakkude kamɓe jano ka timmal woni ka final hakkude Maroc e Sénégal tahi noon Sénégal fooli Maroc loggi ɗiɗi e gotol loggi ɗiɗi ɗin ko wiyeteɗo Amara Diouf naati loggi ɗiɗi ɗin kanko kadi wo ƴettu ɓurno nadde loggi o heɓuno loggi e joyyi cikkomi loggi joyyi e ngal ɗo tinodiral kanko kadi naadi loggi ɗiɗi wadde noon Aissatou lamdal ngal mi timmina ɗon lamdal ngal hande ko waɗi si en ƴeewi Nigéria no Mamadou Fall wirno e Dieynaba Sow Nigéria ɓuri naɓude ngal desewal laaɓi joyyi Ghana laabi ɗiɗi hay Arabie Saoudite naɓinga ko tagi hande Sénégal e folotiro aduniyankore mawɓe ɓe wa kippuji ɗin wawa e naɓude ngal desewal ɗum ko lamdal ko kamɓe de ƴettuno kam kano no mbiɗani waɗi lewru ɓuuru cakkitingu hawnaki maɓe tinnogol aset hanki wonno kawdiral ni Argentine e Sénégal Sénégal noon hawi mbaddi ɗiɗi a haali joni a limi biyeteɗo Amara Diouf o nanni mbaddu ɗiɗi ɗi Serigne Saliou Dia el tow diɗɗal ngal arti hen caggal kawdiral ngal keɗoɗen min padno ko kawodiral musgal Argentine ko wawɓe fettude bal kono emin dartima e ballal Amara emin beltano sukaɓe ɓe foof fuɗɗorade no moƴƴi ene waɗi fayida ko ɓuuri himmude woni polgu ngu gam wawde jokkude lawol tranquillement iyo on woni Serigne Saliou Diouf walla Serigne Saliou Dia jafo ɗon Mamadou Fall an en ji Amara Diouf ko waɗi ko ene fayidini baddi ɗiɗi ɗi fof kanko nani ɗum o yarte tan ko duuɓi 15 won wiɓe hande kanko woni janggo ɗum Sénégal mata cikkuɗa kanko mo wawi wallude Sénégal hebde desewal ngal tigui omo wawi wallude Sénégal saabu ɗum sa ƴeewi e nane Abdoulaye holliti ɗum e batte Coupe d'Afrique jawɗo ɗo o kanko ɓuri nanude hen logge ɗe ganduɗa Sénégal dañi ɗum saabu ɗum hay e compétition e hoore mum ko kanko tigui nanuno hen koyna fota e logge joyyi wadde hande baɗo noon kadi sa ƴeewi e fuɗɗorde nde tan
o nanna kadi ko ena fota e loggi ɗiɗi o suuɓe kadi wonde kadi ko kanko woni neɗɗo mo ganduɗa kañum ɓuuri hollidde hoore mum e potital ngal ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ina hollita wonde Sénégal ina wawi ɗaminade makko kanko Amara ko fati e batte ngal ɗo dental. Dieynaba wona Amara tan noon holliri tinnare e ngal e ngel kawguel ne wonno Mamadou Doumbia ko petto ballidiɗɗal Mali kanko ne o nandi mbaddi tati hakkude kawdira hakkude Mali e Ouzbékistan en keɗoto Soumaïla Coulibaly eltowo diɗɗal Mali ngal garten. heddi toɓɓe tati ɗe ɓurno himmudi koɓe sukaɓe hirudirdi weɓani hay kan o ko ni yaruno dawal aranal kawodiral ngal moƴƴuno cakkatingal ngal boni ɓe tinnima c'était pas mal ɓe tinnima kono ene heddi ko heewi o haali ɗum Mali ni ene hani hawdirde kadi e Espagne janggo yamɗe jeenayyi an jiiɗa ko Mali ene wawi woɗɗoyde walla aɗa ɗamini kam ɓe jalta 8e de finale saabu guuɓe ɗe ko guuɓe jeegom somi fuujaki hen guuɓal foof yaltata hen ko kippuji ɗiɗi tataɓal ngal so tawi tato ɓurɓe hewde toɓɓe jalta yo an mateɗe sikki kam Mali ene wawi yaltude guuɓal muɗum sa daari pottal mabɓe gadingal aɗa wawi jogade e mabɓe hoolare heddi ko noon ko wona kippu mawɗo ɓe kawruno so ɓe pottiti e pottal mabɓe Espagne ko ɗon mbawata o ñawde mata ɓe mbawi woɗɗoyde walla heddi ko noon ko janggo ɓe poti tinnade so hay so ɓe dañani polgu ɓe daña hay sinno ko match nul woda kam wawa wallidde ɓe mbawa darade no fewi e ɓe mbawa jogade hoolare tinde e ngal ɗon puttal aɓe jogui sukaɓe dariɓe Doumbia ni ɗum jogui sukaɓe ganduɗa ene mbawi jogade équipe o jara hen te attaque mabɓe ene moƴƴi ɗum noon wadde oɗo saaha min mbeɗe jogui e mabɓe yakar hayso woni kam kono Abdoulaye wini hakkille ɓuuri wonde kam koye Sénégal e Maroc ko heddi ko noon Mali ne mbeɗa jogui e mabɓe yakar ɓe mbawi woɗɗoyde e compétition hay so ɓe jaaha ha 8e de finale o ɗo Abdoulaye hono jiiruɗa Mamadou Doumbia o eyyi kay Aissatou Mamadou Doumbia fo no habbinomo saabu woɓɓe Afrique naɓe wi e mo nandita seeɗa e o fetto ballon mo pays de Galles non pays de Galles mo Manchester City wiyeteɗo Erling Haaland saabu darde makko nde o naadi loggi tati ina ɗamini janggo miɗo ɗamini janggo maɓe foolu Espagne kono weɓata ngal gugol maɓɓe weɓata sirtinde Espagne kañum foluno Sénégal e ngo folotiro yewtugo hitande ujunaji 2019 awen jina ko weɓata kono miɗo ɗamini kam Mali sukaye maɓɓe ko neɗɗe jogade darde tinde e folotiroji adunayankoje Abdoulaye en jahat heɗade jiyanɗe garɗe e WhatsApp ɗe woni heɗotoɓe yewtere nde Sénégal Dakar ne yiyande meɗen tan Afrique e wartira gen ɗo kawguel Afrique inchallah ko Lamine Diallo e modde Gambi folotiro fukku koyngel sukaɓe ɓe dañali duuɓi 17 kon en heeɓi toon nayo ɓen nayo e nder maɓɓe tatoɓe ɓen fof heeɓi polgal si tawi woni ɓe welsindaki hiɗen yakori si ɓe naɓali kuppo ɓe tawoyte e poɗodirte ɗum Ibrahima Daouda Sow Noction jiiɗo kippuji nayyi kam mbi ma woni hen jaaɗo jaaɓe hasirde ma hen ni nawɗo coupére inchallah yoɓe ndewta Nigéria rewno ceerno Diagne Mauritanie ko fuɗɗi ko kam machallah en dañi hen yakare Nigéria U17 nawi mondial o laabi 5 ne représentant ji Afrique hikka ɓe yoɓe jabɓu koyɗe Nigéria ɓe mbawa artirande en desawal ngal ko Baro Diallo ko puɗɗari Afrique ndi ko puɗɗari moƴƴiri so tawi Afrique naɓe tinnima eɓe mbawi artide desawal aduniyankewal ngal ɗo e dongre meɗen Afrique vraiment équipe aji Afrique ji kam jogui hen ɗammoyo moƴƴo ko gros morceau ji de quoi mais Afrique ji ne mbawi yaltude hen ɓe waji ɓe ɓurande ɓe joni hay formation hay goto condition ngaji ɗi ɓe mbaɗirno haɓe mbaɗe formé joni koye même condition gonɗen ga Sénégal Mali Burkina Faso ko équipe aji ɓurɗi moƴƴu he oɗo tournoi football o mbo yooɗi mbo waɗi technique cikkata ɗum wona U17 o ko yidde paam yaroɓe duuɓi sappo jeeɗiɗi ko min ɓen ɓuuri jogade dama muya ma gartir coupe du monde eɓe jogui fayida eɓe jogui joom no fewi ko Ba Ali Mamad Mali ɗi Afrique ne woyi yaadiguel kawguel kaɓe Afrique sengo mawɓe to kay kamɓe ɓuuri darade darde tinde eɗen gandi hay Mali sukaɓe muɗum duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko kamɓe ɓuuri hewde deseje ɗe ɓe gartiri nder leydi eɗen ɗaminima ɓe mbatton golle jooɗe
yo ɗum woni jiyanɗe heɗotoɓe wat yewtere coftal ɓalli men ene wayno noon kamɓe fof ndeddi miijo woni desewal ngal arat hikka Afrique ɓe kolli kadi ene wayno sukaɓe yareteɓe less 17 ɓuuri tinnade e banggue fukka koyngel e heddiɓe ɓe saabu sa wi ko wayno kawguel manguel yo artire gayne kam ɗum mawɓe meeɗa wadde ɗum sabu ɗum ko hunde nde ganduɗa ko kamɓe kollit ɗum sabu hande sa ƴeewi saɗa rutto caggal seeɗa ƴeewa ko ganduɗa ko ɗum fati e batte darde e ndeɗo rendo ƴeewata ko Afrique woni to ɗum noon so tawi ko Afrique woni dow hande leyɗele ɗe ganduɗa ko kañumen ɓuuri ƴettude ko ganduɗa ko ɗon desewal ngal ɓen jahani kono noon won yaaɓe ganduɗa lomtiɓe toon lomtiɓeɓe noon hande sa ƴeewi ko wayno Mali wona lawol gotol yeehi toon wona lawol ɗiɗi yeehi toon koyena fota e laaɓi 4 somi jumani ngol ɗo wonta laaɓi 5 ƴeewa kadi Burkina Faso kadi yeehi toon koyena fota e laaɓi 4 kadi ngol ɗo wonta laaɓi 5 wadde eɓe gandi lawol ngol no fewi ko ɗum tagui noon ɗaminare ena jeeya e yimɓe hewɓe e oɗo saaha gam hollide wonde desowal ngal ne wawi artude e nder Afrique ene waɗi fayde humpidde tan kadi ene waɗi kawguel gonguel ɗum woni Super League baɗannogel timmi Mamelodi Sundowns heeɓi noon desewal ngal nde wonnoɓe kawi Wydad AC Casablanca mbaddi ɗiɗi kowal ɗum woni gartolngol jaholngol noon ko Wydad AC hawno mbaddi ɗiɗi goho goɗɗum ko kaleten tan haade en arde kawodire Abdoulaye Badɗe Europe woni sippiro hakkude Eumeu Sène Tapha Tine Eumeu Sène woni no roi des arènes o laaminoma e sippiro e hitande ujunaji 2017 Tapha Tine sippiri laaɓi nogas ɗi foof 15 ɗi foof kanko hawi kanko heeɓi kaw e sippiro mabɓe Marema Web Dieynaba hakkude ɓe ɗiɗo hande holmo miijiɗa heɓata kaw hokkam pronostic ma Eumeu Sène ko Eumeu Sène jingatta Eumeu Sène mbimi heɓata mi yaani kañum jingatta a laaɓi holmo jingatta ala wona jingude tan kono ko tawtiri tan pronostic kono mbiruɗa ni min noon ɗaminimi ko Tapha Tine hawata hande ala kay kadi ko waɗi ɓe ɗamini ko Eumeu Sène oɗo ko Tapha Tine joni fof moni fof yo haalanam hande holko aɗa sippirgo ko adi ko fof weɓata saabu ko Eumeu Sène sippirte Eumeu Sène sippirmo ko meeɗa webde ko ɓami yiyede ko fof ko yiyañani hen alet cakkitiɗo o de kam musino goɓɓe mbaɗama goton jimi combat Eumeu Sène wasi ɓoyde ni combat makko e Modou Lo ɗum kono Eumeu Sène hay saɗa liɓomo hay sa gañimo sa arti tan ko combat Eumeu Sène ɓurɗo tan jaggude mi woni combat Eumeu Sène Gris Bordeaux combat o no wayno ni Eumeu Sène no wayno hen tampude o gañimo kono haɗani ko mbarodi o artat o sippire o daro o yarita Eumeu Sène woni sippirteɗo mo ganduɗa o yari aɗa andi ko tagui mbimi ko Tapha Tine ɗaminimi hawata hande woni Tapha Tine ko cippirteɗo mo ganduɗa ko piyowo goɓɓe no fewi ɗum noon sa ƴeewi hande hakkude Tapha Tine e Eumeu Sène Tapha Tine jaɓata o jaggodira e Eumeu Sène ɗum noon so tawi o jaɓani ɓe jaggodira Eumeu Sène noon wiyata ko ina daro ina findira e Tapha Tine pindiral ngal noon so tawi ɓe pawi hen tan e batte goɓɓe ɗon noon o mo ganduɗa kañum woni Tapha Tine ina wawi folde Eumeu Sène ko keɓo ko Tapha Tine ko piyo goɓɓe Eumeu Sène ko muño goɓɓe kam goɓɓe ɓole hoɗo wa hakkude Modou Lo e Ama Baldé de on jarama garat hankadi e kabaru kawodiri fuko koyngel baɗɗi to Europe Abdoulaye ene wayno puɗɗistoɗen ko to Angleterre kawodiri ñalade 12 jokki hande eyyi kay hande Liverpool mo Mohamed Salah foli loggi tati e kowal kanko Salah naɗi loggi ɗin ɗiɗi Aston Villa foli ka maɓɓe Fulham loggi tati e gotol hanki Tottenham na ɓurta tan heɓde caɗele saabu Wolverhampton foli ɓe loggi ɗiɗi e gotol Arsenal foli Burnley loggi tati e gotol Manchester United mo André Onana o fetto Cameroun najo foli Luton loggol e kowal ka rewro ko Manchester City woni dow hikkiɗon Arsenal e Tottenham ka less rewro ko Sheffield United e Burnley kono aysatu Manchester City e Chelsea fewndo ɓe kawrude ko mo kala naadi loggi ɗiɗi
non Espagne mbadduji ɗi keewino hanki hakkunde Real Madrid mo Bellingham e Valence e kay Real Madrid mo Bellingham kono ɓeyda hen kadi Vinicius Junior Rodrigo kamɓe fooli loggi 5 e gotol Valence FC Real Sociedad fooli Almeria loggi 3 e gotol Heron fooli Rayo Vallecano loggi 2 e gotol hande FC Barcelone Alaves kamɓe kadi nanen ɓe fettatno kono mo kala naaduno o loggi ala kay ko Barcelone wawno loggi 2 e gotol hande si jamdi nogay e go yoni Atletico harate Villarreal karewol ko kawgal ngel ko heron woni dow hikkiɗon Real e FC Barcelone Almeria woni e Kales Aissatou ministère ko likara non to France PSG kañum ni ƴeŋi yeeso classement eyyi kay ɗum ko caggal nde ɓe fooli Reims loggi 3 e kowal hande Metz wawi Nantes loggi 3 e gotel hande si jamdi nogay fawi silmaji 45 Lens ma hawrate Marseille ka rewro no mbiɗa noon ko PSG woni dow Lyon woni Kales rewro ngo Aissatou Faye jarama Abdoulaye tedduɓe joni en payat ittindinoje docteur Diawara hande noon o haali ko yoyti e kele keɗoɗen kelam no heewi façon aɗa wawi helde terɗe koyɗe ma aɗa wawi heede e koyngal ma heede tibiya ɗum ɓuuri heewde ga e fettoɓe ballon ɓe kono kelam ene mbawi wiyade ɗum e défendre no waɗi kelam pathologique yimɓe ngannduɗa joani mbaɗani haydara kono kamɓe koye kelam tan ɓe ko ɗum to tawi ɓe jogii rafi ɓiye maɓɓe ɗum ɗo no waɗi des carences en certaines substances ɗum taki ɓe jiiɗaɓe fof eɓe dañi déficit ɓe waɗa kelam taw ɓe mbaɗani haydara jominen ko hôpital tan koye mi waɗi kelam noon c'est dans le cas sportif sa ƴeewi par exemple fettoɓe ballon kelam maɓɓe fof koye koyngal sa ƴeewi diwowo kelam makko so diwi joni koye jungo makko yanata walla ɗum ɗo o daña kelam e jungo e ɗum fof traitement mum tan ko goto tan so tawi ko kelam chéri sportif jomum sa waɗi ɗum plâtre o ne wawi wonde plâtre o nan itta taw koyngal ngal o woni seere par ce que enen eɗen jogui probléme avec les sportifs woni indiscipline o mbiya jomum waɗnimo plâtre o jooɗo jomum joɗotako wonan tan ko yaade taw fotani yaade mais joni ɓe keɓini méthode goɗɗo méthode o ko ɗum jomum oppirte waɗe jamde sa waɗi ɗum jamde ça veut dire hay so o yeehi kelam ɗam bougata déplace taw so yehi noon ha selli jamdiɗi itte ɓe waɗa rééducation mi juuti kono ko opéré o wonne jamde ɗum ɓuuri yawde e sportif kelam no wawi ƴettude ha 45 jours 45 jours o kadi so timmi radio ji watte ƴeewe e si jokkere nge timmi walla timmani ɗum ko goo de deux so tawi timmi ittama a yahata tan directement jaaha pettoya ballon a waɗat ko wiyete ko la rééducation a yahat tele kiné ɓe mbaɗanma une rééducation un renforcement par ce que a jooɗino ɗumno a waɗani sport ko muscle uji ma fof mbaɗat atrophie so ummima toon ko nden nawete e club makko o waɗe confié e préparateur physique on rôle makko ko ɗum ko ɓeydude renforcement o musculaire pour ha muscle uji jooɗi ko ɓooyi taw waɗani sport mbawa ruttade place mum kono sa ƴetti jomum a nawimo toon directement tan e sport o muscle uji mbawa wallude koyngal ngal walla wawa wallude articulation ngaji pour darode feewi donc ɗum noon wawi addu kadi probléme ngaji goɗɗi e banggue cellal jarama on woni docteur Diawara guila Mauritanie noon Mamadou Fall o arti e fannu kelam ko wiyete barmanɗe hen sahaji jomum jooɗo heɓa ɗum woni pettowo bal woni dillowo e fannu sippiro woni goɗɗum e goɗɗum ɗum hen sahaji ene tampina ɓe o arti kadi e fannu woni needi ndi jomum a yiyat heela kono dumunno mo foti jooɗade o jooɗotako ɗum an a meeɗi teskade ko way noon walla aɗa nana ko way noon ko hunde wande fayida saabu ɗum sa ƴeewi kala dillowo e batte coftal ɓalli so dañi caɗele mbaɗe noon koma jomum daña cafro mo ganduɗa ko katanke gam o wawa wallude ɗum no fewi so wona ɗum tan woni hen pettoɓe bal walla woni hen kadi dilloɓe coftal ɓalli ko ɗon ɓe ndewata tan carriére mabɓe gasa ha laaɓa saabu ɗum ko hunde nde ganduɗa ko hunde fonde waddede fayida a yiyat neɗɗo ni jaafoɗa neɗɗo wonda e kelam ene laƴƴa hen ene yaaha ene suuɗo haalata gonga min mi waɗi hen yewtere ɗum ko caɗele ni e nder diɗɗe ɗe e nder équipage ɗi Dieynaba holko mbawɗa wiide e ɗum ɗon tigi jomum añat ko jooɗade te ɗum ɗon woni ko ɓuuri hen bonde sa wondi hen moƴƴi ko jaaha law cafroɗa te ko cafroma wima ya wat ko ndewaɗe ɗon kuule ha daña jaam par ce que sa yeehi aɗa lajja hen walla aɗa suuɗa ɗum ko caɗele adunoti ma hano o wini bonna carriére ma ɗum woni caɗele tesketeɗe hen Abdoulaye hande holko mbawɗa wiide hen eyyi kadi ɗandi kippuji ɗi kippu kala no jogui hande goomu walla mbiyen hertoɗo e on banggue ɗon koɗo waɗi si a daari e on banggue ɗon ko français wiyata professionnalisme ɓe jaɓata cuuɗa
laftu tun kuma be ituma ka gomo wala mbiyen ka kippon sina ɗum ka danɗo caɗele kippon noon Abdoulaye a jarama tedduɓe ɓe kamɓe ne ɓe mbiyama walla ɓe jettama e heɗogol maɓɓe lobbol ko ɗo yewtere nde joofi noon min jetti hoɓɓe men Mamadou Fall Dieynaba Sow on jettama Abdoulaye anne a yettama min jetti e heɗɓe e karallagal ngal ɓen goni Sara Doumbia e Malang Sonko kanko Ouseyni Tall kankone o ari e tawede yewtere nde o yettama sanne salle kala jolaɗo yebde min ene wawi tan ruttade e hello Facebook amma YouTube tan yebde yewtere nde on jarama ha yontere arore